bandiraɓe ɓiɓɓe leydi gambinaɓe ɓiɓɓe leydi sénégal mauritanie ko taki gambi e ko taari ɗum kan an bandiraɗo debbo walla an bandiraɗo gorko kala façon caɗele joguiɗa armi wadduma e ceerno alpha badji toon to gambi ceerno alpha badji noon jooɗi ko toon to gambi nokku no wiye fuuña kala ɗo gonɗa e nder aduna he omo wawi gollanadema haajuma humto nde tawno golle makko ko jalan o gollirta so tawi ko ƴewgal jiɗɗa o ƴewanma ɗon e nder jalan he tawi ko jawdi jiɗɗa basal woɗɗitoma e nder balɗe tati o hokkatma ma ser e basal walla ko caɗele goragu joguiɗa sa jokkodire makko yorat kon forto liw wiye tet ñaw hémorroïde ñaw ndoham siti foof omo safra ɗum tension kam e cancer foof omo safra ɗum hay jabet ceerno alpha badji ene safra e nder une semaine keɓta hoorema 100% walla aɗa wone kaso o gollorma ɗum e nder une semaine walla ko ɓayri jiɗɗa foni tawi e ceerno alpha badji mbimi kala mo wini limto juuma kala caɗele ɗe mbawɗa dañde aduna doɗɗa ha tampuɗa sa hettima ceerno alpha badji ma haajuma hum aɗa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 220 238 53 36 ma heɓ ceerno alpha badji on tawte ko toon to gambi e nder nokko wiye fuuƴi Kani salad banyak, masya Allah. Jadi mengaji, anda kan kau imbe bepat. La ilaha illallah. Duk tengel. La ilaha illallah. Anda Leila wani badan di mana bete hetan dia besuka. Baru imbe nate legal. Ini DPJ memboni hande fair poni. Kan kai kalle mai mona fight. La ilaha hande de maymuna feram poni maymuna minyam hande ware la ilaha illallah kanyum tan keddori do be hande wara mo hande ha bay ay way do kam wawa muñirde dum bi wawa muñirde ni dum ka il faut mi wawa muñirde ni Haidaram Timani, Haidaram Ferwani. Aihi, I know they go for them. Why, what do ya? Alawadi, Jidi Mami. Alawadi, Jidi Mami. Sonan, wanna jago do. Minema, kemin fib do we adi. Adi men kodeuga. Gile pijir taki. Gile wana serena do. Gile pijir taki. Yidi
Madara no ko dako. Haydara. Ay, yo. Fiddu. Uy. Ya fon. Uy. So mi yiti mbodo wirtodo. Ya fon. Ada rewa cagalam. Mi addo Allah balde ma. Oh. La ilaha illallah. Woro. Minde mi mayde. Ha. Ay. Dana foboni. Ko de do mi tan ha porko am jalti. La ilaha illallah. Ay, dana foboni. Hande sumi. Subhanallah. Dara yurbe musumi. O yahida hankali bada wayi ya mi hanno ya mai minyam. Haidaram Timani, Haidaram Fewani. Aihi, I know they go for them. Why, what do ya? Alawadi, Jidi Mami. Alawadi, Jidi Mami. Sonan, wanna jago do. Minema, kemin fibu we adi. Adi men kodeuga. Gile pijir taki. Gile wana serena do. Gile pijir take. Yidin dirbi chanda take. Gile jarango kudami. Yuende, yuende. Gile pijir take. Yidin dirbi chanda take. Anayi awainaki. Anayi anodani. Kilenjada gobudami. Yewende, yewende, yewende. Kilenjada gobudami. Yewende, yewende, yewende. Yo. Iya hab samano. Na mai minyam. Iya dara deha. Sesta hokkam seeda. Ide hali gondi ko forde bo.
min mi mayino hande subhanallah hande komi mayno ɗo fini ko woni ɗum ay Hadisa mo watta fréquente o Hadisa am eyi so gorko biyeteɗo Tengel o Tengel la ilaha illallah ay kanko warno baaɗo o an baɗama ɗon Matar kanko warno Matar ko barowo yimɓe o won ɓi Mamoudou o eyyi kanko tawmi omo puusa e damal mum fugga so natin ɗo hande onon fof wara ɗon damal amen ga min kam hande ma taw min hande Mamoudou goto Mamoudou goto Mamoudou Hammad de kanko ko barowo yimɓe on moƴƴani waɗaka barkete on Aissa waɗata fréquente kaɗemo kanko warno baaɗe aɗa andi on ko ɓi Mamoudou ko ɓi Mamoudou an kay aɗa andi wona en meeɗi yaadu toon en jaadin to kay mbatan eyyi hoto on eyyi ɓi Mamoudou on barnoɗo Moutar ko on warno Moutar mi suftiri on warno Matar goto ko on watta fréquente ko mbiɗa ko kaɗembo koy on watta fréquente Allah jarama an a walli amen te a ɓeydi wallude amen kanko arnoɗo ñanden ɗoyi wonde cegane ɓutti o wari ɗo o wari ɗo 16 amen ɗo sala men o gonɗo Bowal ɗo no joɗino aɗani ko ñaagui moon saabu Allah e nelaɗo muɗum hoto ndene ƴeewe ndimago muɗum ha mbiyon komin ari ɗo haalni on ɗo hoto kalnemo komin haali min kam mbaɗa ani tabalam mi yaforima Allah e nelaɗo muɗum haɗa makko tawdemi ɗo no waran subhana Allah somi ummimi ɗo on wiya galle Mamoudou ala Sérif sa yeehi galle Mamoudou ko kalta toon holko mbiyata Mamoudou mbiyatmomi yo hatta ɗiika haɗa ma haal toon haalam de an ka hego andata tinnoɗo Allah waɗama haal toon haalam ma haalta min hande mi yiiɗa mayde mi tuubani mbeɗa andi ɗo gonmi ɗo komi tuundi ɓoldi jinmi ko tuubde nde mi maaya saabu o kam warde ɗum neɗɗo wayi ɗum kono yarde ndiyam si Allah jaaɓi o andata beele ari ɗo ha Sérif ñanden ɗo jooɗi e sala men ɗo o wonde salmon ɗo so yi no wayni guide dow less la ilaha illa ɗo o wonde cegneji mi sikki guilo jibinama meeɗa cegni makɗi an kay ka maayi noon o wari on haw onon kon onon ɗiɗo fof ko barnoɗo mon ha maayi ɗon o wari o jooɗi ɗo e sal mon hen goppuɗon jooɗi ɗo onon kon mayanoɓe koye onon ko barnoɗo on enen kay wadde enen tata fof jogorno maayde aha wona ko barowo yimɓe subhana Allah te mbeɗen haalde makko o notaki mboom so yi no wayni tan cegneji bisko jibinama meeɗa cegneji meeɗa ittede Sérif tako alhamdulillahi rabbil alamin wonko tubak noon haali oui quand l'occasion se présente on se profite mbeɗa andi hande woni première rencontre men walla première jonde men donc ko foti haalede ko yo haale par ce que il est temps te wonko ganduɗa terankene ɓoyne min déjà mbeɗa yiɗma te mbeɗa yiɗi kadi vraiment wonde joom galle ma te kadi mbeɗa andi bamma e yumma fof na gandi holmi te attention bamma ko moƴƴo yumma ko moƴƴo te saɗa ƴeewa debbo ƴeewata ko jinnaɓe mum déjà j'ai pas de problème sur ça mbimi noon yumma ar hande jewtiden hen ganda holmi par ce que vraiment miɗa yiiɗi resdema somi resima mi teddinma comme no potni no gorko foti teddinirde debbo ni par ce que mbiɗa jogui ɗum mbeɗa hartini ɗum te ɓerdam noon ko an suuɓi han je suis amoureux de toi je suis fou même de toi
et c'est clair est ce que a faami ko kalmi ko min ko kaltaɗo ko fof mi haalani ɗum déjà min so tawi aɗa yiiɗi ham min mi yiɗama ah bon an babiraɗo nayejo ala fof ko baddanmi ma ani komi cukalel tussel hay nokku mi yahani min haala kewka mbiɗa manque wawde ɗum écoute-moi bien dans un premier temps l'amour n'a pas d'âge te min mo jiiɗa min wona mawɗo min jeeka 55 ans duuɓi capanɗe joyi tan e joyi nani min ko 13 ans joguimi en goɗɗonirade ken rewnirɗo tan an ken rewnirɗo ken même génération heddoto ko an a suwa woodemi tan mais kala nde gowɗa kam anda en keccinirade bamma no wawi jibindemi de bamma no wawi jibinde sa yi nayijo walla babiraɗo ko kanko kono wona min mata yiyani ha écoute ma bien an ko jiɗɗa mi waɗanma min hay batte mi sohlani kono gummoɗa jaaha lawol ma ƴalta gallo min komi nangguɗo gum koye defuji temps wonde komi ala par ce que aɗam taddina min defam hen an gonɗa koye defuji ok d' accord ay wonka anda hen tako déjà galle o kam kala kono wonanno meuble mi waɗi hen te hay goto jeeya sonano kala ko jiɗɗa mi waɗanima ɗum haadema haalde aɗa andi min mbeɗa wawi mbeɗa hartani te mbeɗa yiɗma ay leegal ngal fof no foti kala mo jiiɗa wiyata ko ƴeew omono eɓe ndewe jamma e ñalawma te noon ko hono ma hen tan ɓe ganduɗa ni an hecci ɗumen mais min mi yiyani ɓe par ce que ɓerdam ko an suuɓi Rougui ɗi yewnude mbaddi ma waɗi kala saaha mbeɗa desnuma sabu yewedem gueɗel gotel tan keñi giti jontaɗi yeeso yongo Rougui yewede mbaddi ma addinimi saha fof mbeɗa desnuma ngam mbawa ɓaɗademi gonga ni darde fotojo ma tan yonani kono wallahi mbeɗa funti hen hooram yew galle mum ɗo yiɗi tudema e ɗiɗo birikaji ayi yew ɗum ɗo haydara mon parade te ha yannu ka kolɗo an jiiɗum hande ka kolɗo regarde moi ça hein e min mbeɗa jogui mbeɗa suusi mbeɗa hattani mbeɗa wawi te mbeɗa yiɗatma ɗum e galle mum ƴeew regarde moi ça hein hay dara mon ɗo ala fof ko pari ɗo fof ko a réparé hein mi femno galle o au moins sah dañon ɗum ɗo hein c'est ça mais anne kadi mi waɗa mi change garde robe ma hein et pourtant tu es belle hein tu es mignonne tu es charmante et adorable mais ton problème c'est quoi a harani a ñamani a yarani hay ye ɓandu ma ni no foti waade ni no foti ɓurde ɗo ñalam goto tan keñimi ñalam jiideten min tanema ham ƴetta juuɗe ma laaɓɗe ɗe fawɗume dow ɓe jam mi hattimama mi hattima guite ma ɓotti daneje bayden ɓoccode kini lella mbadi urol ayni o saha an tan yoni an tan jiɗi te an tan gowi goɗɗo ala mbomi jaggirede fof noon ala caɗele quoi an noon ko jooɗima ndi funtuma ayi mo mbatta berne o ko babam wona min o min ɓoyno conti ceehiɗi
walla so gallo ma ha walla tawi koye 5000 kodi walla sakkit min kodi on est fier de ça te belam mam koye basal he woni je préfère mourir que yimɓe resdire ma te an koye ka garɗo e maayo to gonɗa ɗo jawdi ma ndi haydara la ko neɗɗo famma aɗa andi ɗum. Je te comprends parce que tu es immature quoi. Ada wongo mankuɗa famde quoi. Ay bamma namɗo mo holmi. De toute façon kanko mi haalde makko. Prépare-toi dal et réfléchis encore. Merci. Anda hoore makko ono bam ko ngembimo ko confiance jogue hoore makko total ganda min kam birandi sa resi ham a yettora hon tampinan hoore ma kalis mara wa jogade jama kecci Haidaram timani, haidaram fewani. Aihi, anori go for the yam. Ai, what ya? Alawadi, jidi mami. Alawadi, jidi mami. Sonan wana jago do. Kemin fibu wi adi men ko deuga gile pijirtaki gile wana serena do giɗam gaccude me yewende koppiɗe me killam kadɗe mi ɗoylam jaksude hakkillam mi anda bo nguurdam ko safat kon tin noon nguurim ko ɗo haydara welani hen mi wuuran ni tan kono an laaɓa mi wawa wuurde sans an min de mbeɗa sikki attini nguurnamam ala ko feewi hen an tan wawa waɗudem arturam min dem jagiram kangaɗo rugi tum mbawɗa wonde foof artu saabi Allah rugi artu wona e saram otom jagirede kangaɓe a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma belam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal
aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof Delphine numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma. On calminama te on jarama no